En calmini bandiraɓe daaroɓe Dere TV hande noon no mbiɗa ni ko etade waylude sawru mbaggu kono kam Bouba o ko goto walla tabal nde ko wotere darnude men mouvement mo mbiɗen Potal Sénégal ko andude wonde yonti daroɗen e dawrugol nde tawno enen en jaggani dawrugol ko hunde fotde dogede jagguɗen ko hunde fotde doganede ko hunde yimɓe fof poti etade ha tengti jomen haqqillaji jumtuɗi seeɗa walla joguiɓe jiyande walla sikkuɓe wonde wonno foti wade wayani noon ene poti etade nadde hen ƴeewa beele ma julto hujjaji ɓiɓɓe rendogo ɗum addani men cosɗen mouvement politique biyeteɗo mouvement Potal Sénégal en mbaɗanani ɗum leñol en mbaɗanani ɗum hinde en mbaɗanani ɗum diwan mbaɗanɗen ɗum ko gendi Sénégal dendagal ɗo neɗɗo wawi jeeyede dendagal ko neɗɗo wawi wonde debbo e gorko suka e mawɗo leñol ngol neɗɗo wawi jeeyede tarihu mo neɗɗo wawi jeeyede diine mo neɗɗo wawi jeeyede so yi hoore mum e nder mouvement o wonde ene foti wawde arde gollodo e meɗen enen en mbiyodiri e muɗum junggo ɗum mbiɗen mouvement Potal Sénégal teskade kadi wonde potal ala e nder leydi ndi saabu won jibinteɓe leydi ndi ina mbawi so jibinama tan ɗon so tawi dafama joguiɗo safri joguiɗo cafri tawa tampani jinna muɗumen jibinɓe ɗumen ɓe guila ɗo jomum so wi ha ɗo Allah rokki ɗum ngati ha ɗo jibini ɗo foof tawa ala caɗele saabu hôpitaux walla poste de santé walla case de santé woɗɗani ɗum mais pendant ce moment là on ɗon saaha won jibinaɗo hakkude ɗo e ɓowɗe cooɓe walla on jibina hakkude ɗo e Ngari Ali walla on jibina hakkude ɗo e Ɓuloñ Kaaƴe kañum nde nene mum so wi ɗum ɗo ha jibini ɗum pour yi ni bom hôpital ko probléme pour yiyaɗo safri ko caɗele cukalel guila ara jibinede kadi wonta ko assistance mo ganduɗa o jomum en ɓuuri yarude koto batte safara traditionnel taw wona safara moderne manam hewɓe hen aɗa andi guila ɗiɗo safruji garani ne jogui no bandiraɓe men ɓaaleɓe gurduno so tawi neɗɗo so wima jibinirta hande won heddiɓe on ɗon pratique enen yiyande men woni on ɗon jibinaɗo e on ɗon situation walla e ndin ɗon mbaydi kañum e oga mo ganduɗa ɗo jibintede yummum dañani caɗele cukalel nguel ari dañani caɗele mais kamɓe ɗiɗi poté leydi ndi donc oga pourquoi ina dañi ɗum ɗo oyto dañani ɗum ɗo jiɗɗen ko yo ɓiɓɓe gendi ndi foof ponde so cukalel nguel jibinama ha mawni aussi foti janggude wonɓe ganduɗa ɓe kañumen so poti janggu tan janggat mais wonɓe ganduɗa kañumen pour jangga ko caɗele ɓe hen jeeyi primaire jeeyta collège ɓe jeeyi collège jeeyta lycée ɓe jeeyi lycée jeeyta université extra extra won watteɓe même orienté poto arde janggude Dakar Saint-Louis walla Ziguinchor walla Thiès mais wasde dañde jomum en goniri e condition moƴƴe jomum waɗa abandonné ses études te jomum koko jeeya e yimɓe fonnoɓe darade jangga e jaam beɗa woda ko naftoyi gendi Sénégal ndi wadde potal ala ɗo par ce que omo ganduɗa kañum ɗo hooɗi ɗo so yalti galle muɗum tan yiyat primaire à gauche collège à droite à face ina jogui lycée hakkude mo université ko daw ñalta donc on ɗon sa ƴeewi gueɗal ngal rokka ngal fodde rokka ngal oyto rokkaka ɗum e hankkadi ainsi de suite ha yetti ko fati e justice ko fati égalité de chance hande yeruno ministre de la santé wino ñanden ni somi heeɓi CV neɗɗo jiɗɗo gollade ɓe ƴewat est ce que koye Pastef jeeya jiɗɗen kam jiɗɗen wiide ko potal ala ɗon c' est à dire jeeyede Pastef jeeyede Benno Bokk Yakar jeeyede mouvement Potal Sénégal jeeyede banggue goɗɗo neɗɗo wawi jeeyede foof so addi CV mum e nokku ne yiiɗi gollade yo ƴeewe est ce que ne jogui expérience compétence est ce que ne jogui formation est ce que jomum rewiɗo fuɗɗo rewde foof est ce que il le mérite ou pas sono mérite yo totto so méritani yo acci mais puisque an ka koye Pastef tan parti Pastef jeeyɗa ya rokke gollal leyka ɗum takata médecin pikkirde neɗɗo rewɗon maayo walla gona e nokku gona ƴetteɗa gonɗa koye accueil an foti jaɓɓade aroɓe mais mo mbaɗɗa accueillir fo yaltat accuma ɗon par ce que hay formation waɗani walla ko wayi noon sa ƴeewi hewɓe dokke golle e nder leydi men ngala compétence nani ɗumen toon ko branlon babam ko sehil ministre o walla komi sehil DG o walla komi sehil secrétaire général gonɗo ɗon walla koyne e ɗum ɗon firti ko potal la ɗon te eɗen jogui sukaɓe ɓe ganduɗa hande koɓe janggi ko haɓe mbawi hewɓe hen ɓe jeehi payi Maroc ɓe payi Mauritanie ɓe ɗannima hande jalti leydi ndi payi Europe ɓe naati nawri expérience e gandal ngal ƴettiɗo leydi et pourtant so keddinom ɗon poti wawde wadde servir leydi mumen mbiɗen ko potal ala ɗon ɗum ɗon noon nawi men ha memɗen ndema awa gaynaka mecce ɗe yo dokke gueɗe muɗumen fitiram gollago yo dokke gueɗe muɗumen yimɓeɓe yo ponde e ɗen ɗon gueɗe en mbiyani potal to ɗo yimɓe potat ɗo non yimɓe potata saabu ɓe jibine gaddani guite ɓe gara gaddani koyɗe ɓe jibine tawi wasɓe ɓe jibine kañumen ko tawide ko jinna muɗumen mbawen wurde duuɓi temedere on parle pas de ça on parle pas de potal en tant
tant que équité en tant que légalité ɗo kalten to hay Allah fondani yimɓeɓe Seydina Mouhammed nen ɗon waliyaɓe nen ɗon sahabaɓe nen ɗon ha yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko julɓe ɓe ko heferɓe ɓe ko moƴƴuɓe ɓe ko bonɓe ɓe ko nehiɓe ɓe ko famɗuɓe neydi wona ngal potal ka potal en tant que ka joguiɗo leydi aɗa foti wadde feere ha kala ɓiɗɗo leydi ɗo wawi wonde no oɗo yardata ni ndiyam moƴƴam o ene foti noon yardude ndiyam moƴƴam oɗo nan jogo courant no jangga oɗo sukaɓe mum potani ronkude dañde janggi ha jomumen jangde mumen bona donc alay saago kala citoyen leydi Sénégal ɓiɗɗo leydi Sénégal leydi ndi waɗanma ko foti waɗandema ko beele jangga e jaam annene mbawa yobde capata o lamɗam muɗum ɗum noon jiɗmi wiide tan koye hen min tugni min mbi mouvement potal Sénégal manam équité légalité pour un développement quand même équilibré won hen ɓe gondannomi de mi anda mbiyata koɓe gayi noon tawno gaari kam no foti waɗande jofde nafoore ma woni reeni jofde walla kam sa fo wiye kanko de wonno kala halde makko ndi no yooɗi kam so Allah nayi mum no paɗɗi kono noon so tawi kala halde renani nayi ardaki hettani caggal kadi wiyaka wonde ɓiɓɓe mum no jooɗe nder jofde je sais pas est ce que koɓe gayi kono kam so Allah wonɓe Allah wadduno kam hen bolol noon jogui koɗo haɗata hunde wonat ɗo ha ɓooya seeɗa tan jaa ha ɓooya ganda carrément ɗum ɗo ko ɗo foti hadde haɗa ɗon saabu min nde gonmi cukalel nde mbaddanomi koye ceernam no jangguinami kono ɗo yeeyi nde ha ceernam yonti goto foof yahaji mum ceernam acciti kam mi yeehi gondumi e jinnaɓam ha ɓooyi jinnaɓe gandi o ko sagata gorko gacciti kam mi naate ladde ko noon Allah waddirimi e mabɓe yonti ɓe jaaha mi yaha saabu mi andi min jiidani komin jaata wonko musatami peut être musataɓe wonko mematami memataɓe won goƴo joguimi peut être wona goƴo mabɓe kamɓene wonko musataɓe mata wona ɗum musatami won goƴo ngomi jogui wona goƴam wonnoɓe jiiɗiri wona noon mbawirmi bon e gueɗe goɗɗa heewi e kaydi so Allah hunde so yonti tan yonti par ce que laamu gonno nguɗo hewɓe mabɓe gonduno koye maître Abdoulaye Wade par ce que makki koye toon wonno Abdoulaye Daoud en toon gonno Aliou Dembourou ɓurno wonde sehilam kañum adi wonde secrétaire général UGT du département de Ranérou Ferlo donc mbiɗa yeehi nde ha yonti hakkude mabɓe wadda gasa ɓe mbar revue en Macky Sall tan mbi wadda jarama donc wonnoɓe Macky Sall jooɗi ha ɓo mbi Macky a jarama ƴeewoyi Pastef donc aduna ko noon min noon bon so Allah wona wiide ɓe jarama en tant que dokku walla haare mais koko yonti tan komi jeune emin goɗɗodiri duuɓi min komi sokoto less ga kamɓe koɓe mawɓe wonnoɓe miijorto wonnoɓe jiirte min wona noon jiirami wona noon miijortomi par ce que sinno sagam hande mi wonda yimɓe ɓe ganduɗa ɓe so wiyama manifestation janggo minen fo emin jaaha so wiyama caɗele mbaɗe leydi ndi minen fo emin jalta so wiyama hande ka gatta taw min ketta caggal mais mbeɗa andi ɓeɗo so Allah hewɓe hen kadi ko dañɓe ko ponno dañde ha ganduɗa hande peut être wonko musata wona yimɓe mustaɓe alay saago min mi ƴetta responsabilité ji hooram et puis Allah wiyani hay goto hay hunde kadi ko Allah jogui ko yimɓeɓe foof jeeyi ɗum Allah kadi so Allah so tawi aɗa gonɗi ɗum aɗa jaaɓi aɗa jogui ko wiyete ko iman billah neɗɗo wawa wonde hunde e aduna o wona sehil ma walla wona jaadiji ma ha pota ƴettu responsabilité ji ma jogoɗa ko aɗa huulo walla kaɗa ha faya même si hande wonko Allah rokkiɓe walla wonko Allah luɓriɓe mais min so Allah nde yonti nde mi ƴetta bololam mi ƴettugol te mi yewaka hen par ce que gondumi hen koye biyeteɗo Allah sa wonde gonɗo biyeteɗo Allah onon e lawol an a yewetake a hulata e fayata kadi kamɓe ɗo ɓe goni ɗo hande wonkoɓe goni ha wiya wonkoɓe goni yimɓe jaggi wonkoɓe goni mais hanke canki hay hunde ɓe gonano hay hunde pirtano hay hunde ɓe galano donc Allah waɗi ɓe ƴetti responsabilité ji mabɓe ɓe joguima cuusal pellital fimde fandare ha Allah yettiniɓe ɗe yettimi ɗo mais pourquoi pas min mi jogo on ɗon iman billah mi jogo on ɗon confiance hakkudam e joomam mi anda aussi Allah wiyani hay goto hay dar mi anda kadi aussi dariɗo foof jaaɓi wonde wasata jamanu nano aroya ma wodno Allah waɗi te enen ko ummini en ko so Allah e ko ummini ko dawriyankoɓe hewɓe jiida ɗum saabi nde yonti nde tan mbimi won jarama min jokkumi ha jaam AKS mi suɓaki ɗum komin suɓodirɓe way kono gorko e debbo ni ɓe jonodirat tan ɓe moftodira soɓe jonodirani goto fof yahaji muɗum donc min mi suɓakiɓe kamɓe ɓe cuɓakimi komin suɓodirɓe peut être wonko eɓe jonimi min mbeɗa yoniɓe ardi AKS ko biyeteɗo Abdou Karim Sall caggal nde waɓene seere mbam yimɓam yonta ɓam mbaɗi feere hamin gandodiri min jokkodiri woodi ko kalmi no jiɗirmi ene ganni yimi gollorade e dawrugol kañum o haali no yiɗiri eno anniyi gollorade e dawrugol Allah waɗi nanodiral hakkudam e makko min jaadi min pelliti gollodade fellidde gollodade nde kadi so Allah o waɗimi ko 5e position e liste makko
national nde waɗimi nde 5e position kanko woni premier position rewi hen ko debbo refti hen ko gorko refti hen ko debbo min garmi wadde min woni tataɓa gorko e nder doggol national ngol caggal ɗum ɗon yettere Allah kanko ni o heeɓi tumo kam Allah wallimo kanko naati min mi heɓani nadde mais to wuuram to jeeyami ɗo fief o kam min mi gagnima ɗum te c'était difficile ina sattuno min gagnade décolle tarieji ɗi jeeyami ɗo ina sattuno pour mi gagno ɗon mais jomiraɗo waɗi sukaɓe ɓe balli kam mawɓe ɓe balli kam rewɓe ɓe balli kam worɓe ɓe balli kam ala fof kadi teddugal ngal addaka ɗon e nder élection ji ɗi ala kadi mbo arani ɗon ala mbo daraki ɗon ala mbo ittanani wuuro ngo gueɗal mais de yontude ɓe goto ɓe gotani pour waɗanede ɓe gotani pour kamɓe koɓe sodoteɓe ala kamɓe ɓe kolliri wonde eɓe jogui maturité eɓe jogui fayide mawɗo aɓe jogui pellital mal ngal aɓe jogui cuusal aɓe jogui jambaragal kadi aɓe jogui haqqillantagal e ƴoyere andude wonde minen hankkadi min gotanto tan ko neɗɗo mo ganduɗa jangga e jaam so tawi woni ina yeccito min kono wona neɗɗo mo ganduɗa o kay o arata men tan ko ƴamgol ha ƴamgol woni rumo jarrib ha rumo jarrib woni campagne ha campagne so campagne ɓenni jomumen jeehi so campagne arti jomumen garti kamɓe mbi wona ɓe min gotanto minen min gotanto ɓe ganduɗa ɓe jangga e jaam somin dañi caɗele somin mbiɓe appel car maɓe ƴettu somin kollitiɓe caɗele amen maɓe daaro hen ɗum ni kadi jogui koko adi bandiraɓe debbo diwowo o humane humanteke guila diwani saabu neɗɗo comportement mo woniri e galle joom galle mum erreur ne wawi ɗum serde kono so ummima toon tan so tawi wano ni kono moƴƴi yimɓeɓe garat jirdir ɗum waɗi ɗum ko goto foof ina yinno ɗum hebde no ronki minnene mbeɗa wawi wiide décolle naɓe balli kam duysi kam ƴetti kam mais mbeɗa sikki aussi ɓe gandiranimi ko ganduɗa ina soofi walla no boni ɗum saabi ɓe kersani sukkude am e walludemi ɗum ɗon mbeɗa yettir ɗum Allah jomiraɗo subhanahu wa taala foof kadi ko Allah par ce que wondunoɓe am ɓe oɗo campagne groupe momin jogui o c'est des cadres yimɓe ɓe ganduɗa ɓe vraiment hen goto foof ko pinɗo ko pamɗo jangguɗo ganduɗo compitiɗo surtout aussi ko ɓurɓemi duuɓi goni jinnaɓam ɓuurimi expérience politique ko ɓen daari jeeɓi wonde caggal am ballimi oɗo campagne ha Allah wallimi gagnimi on ɗon fief et pourtant ko ɗum faaro ko hunde nde ganduɗa pour min ɓurnimi min yaade assemblée nationale par ce que mbiɗa wawno yaade assemblée nationale taw mi gagnaki ɗon mais mi gagno ɗon mi waasi yaade assemblée nationale so Allah hakkudami joomam ɗum ɓurnimi par ce que hande leader uji politique kewɗi haɗi ɓe teddude e yeesere en no gotan hay bureau ji mabɓe vote ɓe gagnete hen ɓe piyete hen so tawi an ka leader politique a wi aɗa namno leydi walla aɗa namno commune walla aɗa namno yaade assemblée te an hay bureau de vote ɗo jeeyɗa ɗo ka lappete toon quand même ɗum c'est honteux ni hersini quand même min alhamdoulillah bureau de vote mo gottumi o e bureau mo votani o centre de vote o mo ganduɗa ko ɗon woni koye wuuro amen ko min gagnimo ɗum ɗon ko yettude Allah saabu eɓe mbawno wasde votandemi ɓe goto sababude wonno addunoɓe ɗon seeɗa mbaɗi ɗon hunde seeɗa mais noon mbi ala hayso ne addi ɗo milliard minen ko min gotanta saabu ko min cikki wonde ne wawi yoltande men hujjaji amen te hande Sénégal ko ɗon foti artude ɗum saabi vraiment ko yettude Allah Abdou Karim en vraiment ko neɗɗo jontaɗo le fait que Allah wallimo o naati assemblée nationale way kono min mi naati par ce que kala ko ponnomi woytoyade momi ittumi wi ɗum da woyto haal duk ɓanguin ɗum hollir ɗum kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko jeeyaɗo Allah wonto min kawri ha heewi min kawri ɗo woni ɗo pullo gonmi pullo min kawri ɗo yiɗɗo fuutankagal jinmi fuutankagal min kawri ɗo woni ɗo julɗo gonmi julɗo min kawri ɗo woni ɗo tijaniyanke gonmi tijaniyanke min kawri ɗo woni dalmuɗo amo tijane ba gonmi dalmuɗo amo tijane ba donc ko heddi ko Allah newni kadi vraiment ndo min kalide min nandiri min gollodima wona mi itti jawdi makko mo tottimi ala walla min mbiɗa itti jawdi mbiɗa totti ala saabu caution min waɗanimi participer hay hunde d'ailleurs ko ɓuuri raɓɓide ko tan woni vraiment ko weltade ko weltanademo e kadi vraiment hayso tawi wona neɗɗo mo goomi wona neɗɗo mo gandum wona neɗɗo mbawmi settade mum ko heewi par ce que mi wowani ɗum hewani ko joddimi mum gotol min joddi heewani ko jiimi ɗum gotol min jindiri min joddi wadde mi wawa haalde mum ko heewi kono tan seeɗa mo jiimi o e mum kam vraiment mbiɗa yettamo e mbiɗa wi kadi vraiment emin jogui jikki wonde kala ko mouvement potal Sénégal yiɗno jangga e jaam so Abdou Salam yeehi assemblée nationale yo woyta ɗum emin cikki wonde kanko ma woytana min ɗum ma o haalan min ɗum arande adi foof ko hayso tawi won ƴettuɓe ɓoggi mbaɗe daade muɗumen totti yimɓe yo das won jooɗiɓe kamumen mbi haysa wasde ñamde wasde yarde ɓuuren ɗumen kañumen yeyde ndimago muɗumen adi fof ko ɓenno goodi minen kadi to gendi amen kadi ɓenno goodi ɗo to gendi amen minen ina woodi yimɓe
ko belɗa fof tottaɓe ko ndimago mabɓe kam ha memi tan mbiyatma ko joɗɗi ɗum ɗon no woodi woni nane ko mbiyannoɗa ko mamam beele heɓe garnier wasi donc ɗum no woodi mais wonɓe ganduɗa so Allah no mbiɗa ni wona régime ɓennuɗo tan ko régime Laye Wade régime Macky Sall ɗiɗo deux régime ɓuuri kam so Allah addude leydi ndi kalis neni gonane min mais so tawi élection ɓenni jomumen jahat imagine bien an ngara e wuro dokkaɓe 1 million kamɓe fof ɓe gummoɓe gotanma élection ɓenno wuro ngo no wonde probléme forage joɗɗa 5 ans e arande ma ala ko ɗum nafata gonɗon wuuro mbasa rokkudeɓe haydara ɓe cuɓoroma so ɓeɓe koolima daña ko ɗaɓɓata ko mbaɗnaɓe forage ɓe jara jawdi mabɓe yara ɓuuri hewde gartam ko heddi ko hande so tawi wiyama enen gonɗen koye 21e siècle 3e millénaire yimɓeɓe tolnima ɗo ganduɗa hande ko robot ji kalata tolnima ɗo ganduɗa hande kala ko cikkuɗa cukalel andata kay ɓuurma ɗum humpita jiiya mawɓe mbi joni kay ɓeɗo sukaɓe ne gonde fertude so aduna arti ha ɗo yimɓeɓe potani votirde sababude dokkama kalis e minen ce qui est ɓurno hen ɗebde hawnade seeɗa minen min jooɗi ha élection heddi seeɗa tan en nana wiye Harouna Galaba tawti Pastef Oumar Baba Ba maire commune Guédé village tawti Pastef Abdoulaye Selli Salen tawti Pastef Idrissa Diop maire Labgane to hanti ɗum ina ɗeɓi hulɓinade seeɗa mais alhamdoulillah base uji politique ɗiɓe joguino ɗi kolli ɗumen he gaare gay minen on jeeya min on jeeyani min on coodani min on jibinani min hakkude amen e moɗon wonno ɗon ko fimde wonno ɗon ko hoolare wonno ɗon ko sikkude wonde onon oɗon paami komin jiiɗi ko walla oɗon paami komin jaara ko haade noon onon on batti ƴettu woni certaine décision ji minen min jagga koye amen c'est vrai hewɓe mabɓe no ƴettande décision tawtoyde Pastef mbaɗi consulté base uji muɗumen mais base politique mo joguiɗa neɗɗo ko sikkata ko ɗum woni base politique wona ɗum woni base politique won gommutoɗo e wuuro tan ɓitta sakil mum ara e ma mbiya wonde ko o wononimi ɗo kono woto sikku on yimɓeɓe kañumen kanko takata yimɓeɓe votandema non won wonɓe wuuro ngo gotirantama tan sabu kolima an maire o kono kamɓe oɗo gonɗo ɓitta sakil mum salmintaɓe ni ɗum nene nder guure meɗen wadde firti que population surtout minen commune Guédé village e commune Gamaji Sarane woni commune aji mais ko population o daari waɗi choisir yimɓe muɗumen mbi minen ko ɓe min jiiɗi minen woto porcé min ɓeɗo ɓe ganduɗa min koolaki min kadi ɗum neɗɗo fof jogui hen droit minen sa ƴeewi yimɓeɓe jaade amen nder wuuro ngo jeeyami ngo yimɓeɓe hay goto wawa finde hande tan wiyan jet Ousmane Sonko joomay ne waɗa nder ɓerde mabɓe ɗum ne kadi Ousmane wona Allah joomay wona nelaɗo gueɗel kedil nguel woni ɓe cuwa ɗo wadde résultat ɓe cuwa ɗo gollude ko e mbaɗa e impose yimɓe koye mabɓe donc neɗɗo mo ganduɗa noon an waɗi choisir tawtoydeɓe c'est parce que aɗa jogui intérêt personnel e tawtoydeɓe nde ɗum ça c'est ton affaire il faut yimɓe jaaha alay saago mbatten waddude lamɓe men ɓe ŋaasa ŋaas woni lamɗo kañum laamade haɗata ɗum haalnede gonga laamotoɗom haalantake gonga on ko Allah lamɗo goɗɗo foof so tawi woofi lawol yo wiya woofi lawol donc min mbeɗe welti surtout maire uji ɗi ganduɗa ɗi tawti Pastef lappa min ɗum wayima kono jumri ni par ce que ɗum population o holliri wonde hey minen gotanno mon joɗɗini mon mais minen on kalfani min on jeeya min ɗum ɗon waɓen amen ɓe wadde kañumen so gari min somi yiiɗi hande tawtoyde Pastef ɗum ñallata hirata joni wonata mais est ce que min komi poɗɗo ummade tan mi wi Pastef mbeɗeni debbo kay so tawi aɗa yooɗi aɗa faɗɗi aɗa wayno poɗɗa waɗe woto ƴamoye worɓe woppa ƴameɗa ɗum ko goho ɗiɗi te kamɓe koɓe ƴamoyeɓe gueɗel keddigel nguel woni so tawi aɗa wawi ko mbatta ko aɗa gongini ko gonɗa koye dow mum an woni lawol ngol tan gonga ma hawro e ma yeesa gueɗel tati ɓe nguel woni saɗa doga wonde gonɗuɗa koye laamu yo taw aɗa jogui jiyande laaɓde kono c'est par ça que tu as des intérêts tan personnel aɗa jogui jawdi ma aɗa yiiɗi dandude walla jogui intérêt ji gouvernement o aɗa yiiɗi ɗum dandude tan e gara mbiya yomi rondo base mi waɗa e poste mi yoppuno e laamu non politique Sénégal change par ce que so politique Sénégal change ani wona ɓeɗo guittat ɗo président Macky Sall donc pour wiide tan vraiment ɗum taki mi dañde ko dañmi ko tan ko gonɗinde wonde min mbiɗa wawi jooɗade mi heyɗa mi ɗomɗo kono kam momi heddoro ndimagam ngu e position mo joguino tan komi jogom hande hayso tawi omo change oy kadi pawanmi ɗum koye logique mais won tawtoɓe Pastef pawani ɗum e logique quoi donc ɗum ɗon ko yettude hen Allah e yettude Allah aussi le fait que ɓiɓɓe Fuutankoɓe pinal ngal ɓe jogui hande sa ƴeewi hande Sénégal foof ha hawri Fouta tan heddi e vote gonɗuɗo e logique heddiɓe fof vote mabɓe ala logique par ce que koɓe dogata ko way kono pucci dogui tan bamɗi gabbima ala ko ɗum firti hay koɓe goti ko hay vote oɗo jawtuɗo ala ko firti jooɗiɓe gotiyani ɓe pourquoi ɓe gotiyani votoyɓe ɓe no gotirani ni Pastef holto ɗum fawi par ce que Pastef naaɓe gulli mbi on totti amen fetel ala kuure ɓe ƴetti kuure ɓe tottiɓe e joni paɗen beela ɓe tirata koye ennemi ji men ɗi te enen joguiɗen ko ennemi goto woni basal ngal yoɓe tire basal walla ɓe bakkiltoto ɓe tire population
donc ɗeɗo ɗe gueɗɗi ɗi goni ɗo mais fetel o kam déjà chargement woni plein hankkadi bal o nene ka mabɓe kamɓe gandi noon mbaɗata heddi noon min mi jeeyaka e yimɓe gonɗinɓe est ce que maɓe gollu par ce que min komi jagguɗo gollal yaltata koye haqqillantagal e gandal te komi gonɗinɗaɓe ngala haqqillantagal gandal ngal woda être populisme ça n'a rien à voir wonde savant walla wonde intellectuel walla wonde neɗɗo gandu populisme ça c'est du populisme wona kamɓe tan c'est partout dans le monde laamu populisme koko foti koko wone arde tan ay après populisme ene wawi laamu nationalisme koko aroyta par ce que won génération goto garɗo kewɗo haala mbo ala gandal ɓeɗo ko hen jeeya kono kay aɗa andi ɓe gandal joɗɗinani ɓe haydara ɓe ganda neɗɗo foof yo andu hoore mum goo ganden leydi ndi laamu tan wawa ɗum gollu laamu tan wawano gollu leydi sako noon laamu ala gandal kala ko ɓiɗɗo sénégal fonno darade pour sénégal yaara yeeso hande foti ɓurde saabu ɓeeɗo ɓe dokka oto tan oto no woni tout neuf ne hesɗi poul no waɗa plein carburant mais ɓe mbawa koɗe ɓe mbawa conduire c'est ça le problème mais noon eɓe jogui permis de conduire o woni koɓe votanaɓe ɓe goni koɓe goni ko ɗum ko permis de conduire oto o woni sénégal ko baɗɗo essence a wi plein par ce que sénégal hande ne hesɗi poul BRT terre air sénégal on jii hande avion ngaji ɗi ne mbayi a yi hande oɗo pétrole oɗo gaz a yi oɗo or a yi oɗo guecci a yi ndiɗo leydi ko wawi yaltinde hande a yi ngueɗo nangue ko waɗata a yi région de fleuve hande ko wawi hen remede leydi sénégal ko sagata mo ganduɗa dariɗo jokkollo belɗo gollorade kono noon kamɓe wonɓe nder fodɓe dognu oɗo oto o ɓe totto permis o kono ɓe mbawa koɗe ɓe mbawa kondir ɗon ne waddi moƴƴi ko kala citoyen sénégalais tawa hande aɗa daro gadda miijo ma eko nawrata leydi ndi yeeso gadda doole ma eko nawrata leydi ndi yeeso et surtout daroɗa mbasa ƴewde mbeɗa yiiɗi ɓe walla mi yiiɗa ɓe tant que aɗa jogui tan participation ma e leydi ndi pour ndi yaara yeeso wat ɗum par ce que misal o ko goto woni sénégal ko laana goto enen foof ko hen gonɗen songo teeri tan en daɗata songo terani en daɗata quoi qu'on puisse dire yaadude laamu ngu e lundade laamu ngu leydi ndi so yaari yeeso kam ko enen foof tinata so ndi woni leydi mbasdi kadi enen foof en naate caɗele laana ka yuwi ko enen foof jooɗoto wadde kala ɓiɗɗo sénégal noddatmami koye on ɗum noddatmami koye on nden ɗon haare ngal ɗon ballal noddama heddingo woni hankkadi yimɓeɓe tolnima to ganduɗa ɗo ko safi haala safani haala ƴattoje ɗe keewi jenni ɗi keewi leñamagu ngu heewi haalullaji caltiɗɗi keewi oɗo réseaux sociaux accitama tan nana waɗna eɓene mbaɗa koɓe beela ko juste noddidde ɓe kamɓe surtout sukaɓe bon jaafoɗa welani mais mi rokkete gon teskoyo manda soɗon paami parmi accident ji baɗɗi e nder sénégal e oɗo 2024 kala ɗo yimɓe temedere maayi hen capan jeenayɓe ko sukaɓe ɗeɗo laaɗe jahoje kala ɗe ujunere neɗɗo maayi hen temen jeenayɓe ko sukaɓe te sukaɓe donki famde ko kamɓe gone halkade saabu ɓe natti hormade mawɓe ko caɗele rewɓe hewɓe natti hormade worɓe ko caɗele lamɓe natti yurmade miskineɓe ko caɗele miskineɓe hewɓe kadi kongu arti ha e nder ɓerɗe muɗumen hay koɓe dañi ɓe natti wawde yiilade ɗum e nder yimɓe he te wona lawol donc alay saago yimɓeɓe lawƴe ɓerɗe ɗe cocco ɓerɗe ɗe kadi guddita haqqillaji muɗumen ganden so Allah koko waddi en e nder leydi ndi pour yen gurdu gonen neɗɗo goto jiiden yummo jiiden baaba ƴattoje ɗe jenni ɗi haalullaji cofɗi kulbiniɗɗi yimɓeɓe ndento ɗum ganda ɗum nawta hay nokku e meɗen kormoɗen mawɓe men encore une fois kormoɗen mawɓe men e anduɓe men yo Allah junnu balɗe moƴƴina battan dendagal ɓesguji men waɗa barke aussi e jawdi paggani ndi so ɗum ɓenni en dokkodiri aadi ma taw ha ñalawmaji goɗɗi gari so tawi yewtere nde waɗi cugge caggue yaafuye ɗaɓɓama e dendagal bandiraɓe jogorɓe daroyde ma taw ko tolno jiyanɗe men tan woni ɗon Allah jarama on jarama